assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windari TV onon kala on calminama e mbadi kuktedindi ko wona ɗum ko noon so ji ndeɗo darde eɗen gandi wonko jogori kewde ko holton e holnden inchallahu rabbi mon kumpito holto min payi ko wona ɗum ko Kalidou Tounkara asalmina bandiraɓe yeɓoɓe Windari TV a jarama musiba on calminama ɓiɓɓe fulɓe lappol seede pulago salmini on haalta e moon ko Ba Kalidou Tukkal Malal hoorejo lappol seede pulago ngol setota ko fenade caggal yettude Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam ko yettude Cheikhna Amadou Tidiane radiallahu taala anu jetten ceerno men seereɓe mum Cheikh Siraji Dine ceerno Allah ji Mouhamadou Saydou Ba yo Allah yoɓanemo moƴƴere en jetti en juurima eɗen ñaago yo Allah ɓoynu gurdam ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba wondude cellal duumigal e hattan ko Ba Kalidou Tukkal Malal lappol seede pulago to cuuɗi men Madina Gounass Wuro Dine holko woni lappol seede pulago ko ardi fof lappol seede pulago ko wambaɓe fina tawa wambaɓe ɓe ganduɗa andi suyama bambaɗo leñol ngol kam eɗen gandi ko gotol kono mbiya bambaɗo maabo cuballo toroɗo ɗum ko kinɗe kono leñol ngol ko gotol wadde bambaɗo ko hinde e nder leñol ngol ko ardi fof ko wambaɓe ɓe ganduɗa guila nde leñol ngol ummi tan ko hen gummudi lappol seede pulago noon darde mum ko tati sen tongi namdal ngal ko siftinde e softinde e jertinde siftinde koko gollano hanki minen kalfinano yontaji hanki ɗi ko golluno ko softinde ko hande min jiiye gendiyankoɓe jaale leñol dariɓe waɓe no monni min gona softinde ɗumen nam jertinde koto fayato ɓesguji ɗi lappol seede pulagu ko wambaɓe ɓe ganduɗa dariɓe hande e hollirde pinal men nde wonno sanani leñol ko ɗiɗi ɗe pinal ngal e ɗemgal ngal so pinal maayi ɗemgal maayi leñol ngol maayi wadde musiba lappol seede pulagu darde mum ko siftinde bandiraɓe holko wonno hanki holko foti wonde hande holto paaɗen ko noonu tigui ko wona ɗum ko eɗen gandi won programme mo paaɗon noon ko holton e holnden programme o kam tawde eɗen kuccodire eɗen kuccite Windari TV ko programme windere nde fo kono noon jammo ko ɗo e Dakar capitale Sénégal jammugel Sicap Mbao maison de la jeunesse balɗe 11 lewru jeegoɓiru lewru darotoon ɗo ndu ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi jammo ko jamma pulago jammo no yimɓe pamirta ko le 11 juin 2022 jammugel Sicap Mbao maison de la jeunesse initira ko hirde fantan e jokkodiral pelle men jibinta ko ɓamtare jokkodiral pelle men noon jibinta ko ɓamtare ɗoofi ko e fedde wiyetede heɓlo sukaɓe Africa catal Angleterre miijo ba pullo biyeteɗo Bakary Aliou Dialalo Ba lappol seede pulago ne waɗanno toon yewtere e ñande hoore bir fo ƴeewen hooreɓe pelle ɗiɗi gadden ɗumen jewtuden e mabɓe ko fate jokkodiral pelle ɗe saabu eɗen gandi no fulɓe mbiyata dartowo to waali e dartombo waalde uddu suudirindindaɓe musiba ummini ko ɓamtare lappol seede pulago ummini ko ɓamtare wadde hande min miiji ene jojji pelle ɗe yimɓeɓe gandodira wona ya uppu fedde ma tawtami wona feddami tawtuma ko ɓerɗe ɗe miijoji ɗi gandami taw wona andi tan o ko lappol seede pulago holi fandare lappol seede pulago mi anda musiba holko yahata holi fandare mo pelle ɗe jokkodira ko ɗum saabi noon jammo initira ko hirde pulago jamma fantan e jokkodiral pelle men jibinta ko ɓamtare dande lappol seede pulago yo fulɓe ndendu yo janggu yo gollu nde wonno aduna weeli metti ko jangguɓe gardoto e ɗum noon caggal diine l'islam mo taguirɗen o neɗɗo yo gollu caggal ɗum ɗon programme o holno lelorto programme o lelorto ma waɗe ko wiyete yewtere ma waɗe conférence ne jogui gendiyankoɓe suɓaɓe ma bandiraɓe keɗo ɗum e dande Oumar Doro Koumé so Allah jaaɓe ɓangguino ngo woni publicité o ma hette eɗen gandi jammo ko pulago foof teddinira jammo ene woodi suɓaɓe waɗaɓe pareji e mareji waɗaɓe babiraɓe hirde yummiraɓe kono hokka teddugal jammo o ko Alhaji Samba Diengudi jooɗiɗo dowlaji denduɗo Amérique ko ɓinene ko mawniraɗo ko guiɗo ko mo ganduɗa kadi e yalti baara jagal lappol seede pulago mbiɗa caggal Allah mbiɗa caggal moon ko enen gondi no pulago ngu fuu yaltiri baara jagal ɗum noon waɗaɓe pareji ko wiyete pareji e mareji ma bandiraɓe kettu ɗum e dande e Oumar Doro Koumé so publicité o yalti e jammo no lelorto ma waɗe yewtere conférence hol laabi hande puɗɗi rewede eɗen gandi Sénégal enen fof jiidi yumma jiidi baaba saabu jammo ko jamma pulago kono jolfuɓe ne nodda hen sereraɓe ne nodda hen sarakulleɓe ne nodda hen e ko ardi fof jammo koye teddugal hoorejo leydi Sénégal Alaji Macky Sall e sognaji makko woni jam tugoloro e madame Faysal ɗum noon dendagal pulago ngu ene nodda ma en mbaɗ hen jewte holto paaɗen holko ɓamtata en hande holko nawrata Sénégal yeeso holko nawrata Afrique yeeso ma en jewtu hen pine meɗen ko wanno en fulɓe ko wino en fulɓe nantoɗen eɗen gandi pulago hay dinde l'islam nde ari tan kala aadaji ɗi tawruno fulɓe accitiɓe saabu enen gandi min fof ne yaade diine men wadde ma waɗe jewte ɓamtare kono kadi ma pinal men hollire ñande hen kala jiɗɗo yiide ko yooɗi e mbambago
e daade belɗe kolli belɗe e daade rewɓe wambaɓe belɗe ma nane toon nalankoɓe ma wod noddaɓe ma yo ma ngar hen so Allah jaaɓi dendagal pinal men tan so Allah hoddiri ko Allah ñaawi fof ma yiye jamma he musiba won non hol erago ma e yeɓoɓe Windere TV so on saaha so yonti ko ardi fo eragam e yeɓoɓe in Windere TV aɗa andi Windere TV ko ayawo ngo ganduɗa lappol seede pulago ummudima e muɗum eɗen jaada ha satulik saabu lappol seede pulago kaali tukkal woni gadiɗo jaggude micro wonat dillowo kam e pinal ko wayno banggue mbambago huccidde Windere TV mbiɗa wiya bandiraɓe taw ɓe mbaɗ abonné ko ardi foof mbiɗa wiya bandiraɓe yooɓe jaggo tan Windere TV saabu sa yi lappol seede pulago noddi Windere TV on darima kadi mbiɗa yetta on ko ardi foof e darde tinde nde mbaɗɗon hen e baara jagal ngal jaltuɗon hen e ballal ngal mbaɗɗon hen so pullo noddi fulɓe noto e on gari on garani tan e inde Windere TV garɗon koye inde pulago ngo e ma on jonnu jammo ma on pewnu ɗum noon ɓe mbiya bandiraɓe yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe e Windere TV téléji ɗi kala ko Allah hoddirima radio ji ɗi ma gar saabu ma en jaa kolaɗo online sen keeɓi radio ji ɗi ma waɗa en direct ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ko ardi foof yoɓe ɓeydu tinnare e Windere TV yoɓe ɓeydu tinnare e téléji men ni téléji men fof dole ɗi ko ndiyam ko noonu tigi bandiraɓe yeɓannoɓe Windere TV programme o ko ni welori ɗum noon bandiraɓe onon foof oɗon nodda e keewal e peewal oto jejjite wadde abonné e Windere TV saabu eɗen gandi kañum woni partenaire oɗo jamma ɗum no bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama